ma fof Allah bi nani jungo ma kala ko ari hen nani jungo ma wono boni hen hoore ma wono boni hen hoɓɓe ma ka resiri o mandi Ahmed Tidiane kay kanko jibin ɗum kono kanko ni o waɗani Mansour abbino ko jiggore o waɗi toon ɗeɗo gueɗe hol sukaɓe almuɓe joni jaɓoɓe wadde ɗum ɓiɓɓe ceernaɓe jaɓata o ɗon ndu wadde wadde so haali nane so haali ɓi Alaji Masaydu nana so haali goɗɗo nana so haali Samba nana so haali Demba nana Alaji Masaydu ɓurnomo wadde toskore ummima cilon fayi Kolda ari ko jangguinde yimɓe famnuɓe men saabu Allah nde Alhaji Ali maayi ɓi ko debbo maayi ubba e Kolda ɓe ubbiti ɓe mbimo toon ƴewɗo mbaɗoyɗa ɗum kam ɓuuri mettude nokkuji jeeɗiɗo woni hen ɗo waade fof mbi yeggu o waɗi Madina Gounass nela wimo ko ɗo o leloɗa ɗo mayata ɗo noddata Afrique Asie Amérique Europe o sareliya kette 5 leydi ɗe tawma ɗo kawde no jooɗi noon tan kono ɓi kaari tan komi ta ɗum kaari tawa hay hunde waɗani Allah no funte Cheikh Tidjane waɗi ɗe gueɗe ha gayno rutti ayni madi Cheikh Tidjane itti ɗum ayni madi ko révolution yimɓe ganda jeynoɓe ko turki halfunoɓe koye mbaɗen feere keɓen endo panda o heɓan lawol Tidjane de e mbimo yabbani ɗum ne haale o riwa ɗon ayni madi wuuro mabɓe o fayi to wiyete telmisan o woni telmisan ko juuti o riwa ɗon o fayi to wiyete salala o woni ɗon ko juuti o riwa ɗon o fayi Abi Samhoun ko ladde o yetti o soodi 7 métres leydi o yoɓi kalis makko leydi janandi leydi fulɓe algérienne bawadi 7 métres o cuuɗi tati ɗum ne yaaji 7 métres carré ne yaaji cuuɗi tati nduɗo suudu makko ndu suudu almudu makko ndu ko salɗo ɓe kawrata suudu makko ndu ha joni ittaka ha ɗon kaldeten ɗo ittaka leɗɗe murtoki ene waɗa alluji tati calkonne ñiɓaɗo alluji tati ɗi ene pawa hen no wayno diwel ni jamdi ɓursirdi aɗa jamdi ɓursirdi bokki jamdi ne ñiɓi dow ɓoggol ne hen no waɗi worsude so juuli hawo tampi o janggi qur'an hawo tampi o jooɗo dow diwel he ɓoggol ngol o logga jangde pour so gongi worsude nde fooɗama ha joni ittaka jamdi ɓursirdi ne ñiɓi ɓoggol ngol nan ɗon diwel ngel nan ɗon ha joni jaɗo ene mani fof ma holle duuɓi tati almudo makko o wiyete Mouhamadou Ibnul Arabi ad-Damrawi Tazi jeeyako Algérie ene yaara duuɓi 24 ñande fof ne yiya Allah laabi 24 ne yiya nelaɗo Allah laabi 24 yiya nelaɗo Allah laabi 24 te yaata duuɓi 24 nelaɗo wimo wona sabu ma wona sabu bamma wona sabu asko ma ɓoy mbiɗa andi ɗum saabu neɗomo o tan ɗum wiyete ko turje man kana waliyo Allah timmuɗo nde wonno Allah gueɗe mum kewɗe wona foof rewni e nelaɗo Allah kala kan jiɗɗa to Allah ñagotoɗa ɗum saabu nelaɗo Allah keɓa ɓe mbatta hersuɗe ñande fof ɗo jiiɗa neɗɗo fof ñagoɗa koye gonta gawɗo e griyo aujourd'hui le président de la République française Allah hande waɗi ɗo Jacques Chirac le premier ministre aɗa jippe kala ko jiɗɗa mbaɗa demande ndewna e jippe haade conseil de cabinet mo joɗɗo e jippe taw woni koɓe kala donc so jippe jolama moƴƴude ma leetal ma o ɗaccaɓe jooɗo kamɓe ɗiɗi ko adi conseil de cabinet ete leetal o tottama ɗum ɗo ko kaali tottuma o jaabo ɗum sur place waɗay sakkos ma jii noon tottuma ɗum ɓuuri mbaɗade ɗum noon tawde ñande fof noon andi wona ñande fof ñagude tawde waliyo Allah kala nde yiiɗi ñagade Allah hunde rewnata koye nelaɗo ko rewni e nelaɗo fof heewi ko jaabede ɓe mbaɗa ɗon almudo maniére oto ñagunde hewde hersino goto mabɓe kala ko yiiɗi winda e kayit ha gasa totta almudo wiya saɗa ɗano mbiya ni saɗa wirde mbiya ni saɗa jooɗo mbiya ni ma yi nelaɗo kala ko nelaɗo jaabimi ɗum woni sababu interprétation woni sababu kala ceerno timmuɗo ene jogui on nanata ko natanowo ɗum kalwa walla mo disnete ko nden woni maniére tawde kala ko yiiɗi ñagoto ko Allah son ñago ata rewnata nelaɗo huule ñagude hewde ne waɗ ɗon nelaɗo o waɗi ɗon biyeteɗo Damrawi Tazi o naati kalwa duuɓi tati kanko Cheikh Tidiane o ñamano o yarano on ɗanaki ala fo ɗo meeɗi janguede wona e makko wona e annaba wona e wali duuɓi tati holɗo o ñamata holɗo o yarata holno wuurti affaire Allah dacco ha jiiya Allah namɗa o ñamano o yarano on ɗanaki wimo gayni ga gande sari ha laaɓi wimo gayni ga gande suufiyankoɓe o naati université Fass o yeehi Makka o yeehi Madina o juurima nelaɗal o yeehi Misra garande université toon wonno o yii ko won toon arti on kadi waw noon kadi jooɗa wona ceerno mais ko nden o naati halwa duuɓi tati o ñamano o yarano on ɗanaki ɗum liggo e halwa almudo o kañum finat yaha wuuro yeli o ko ñaami ñaama haara yara ha ɗum ɗi arta so arti so hiiri ɓe jewti ɗo winda ko windano o totta ɗum faade nelaɗo Allah mboɗo ñaagui Allah naggam
an ñagorimi min ñaagui Allah nanggam an woni sababu min ñaagui Allah nanggam ƴeewe jawayral ma ni koko muula windude Allah lettere nane jawayra min ñaagui Allah nanggam min ñaagui Allah nanggam min ñaagui Allah nanggam ko an woni sababu ndewmi koye ma ñelaɗo jabto almudo o sayi mbiya Cheikh Tidiane ɗum ɗo jaɓama ɗum ɗo jaɓama ɗum ɗo jaɓama ɗum ɗo jaɓama min woni seeɗa Jibril woni seeɗa ɗum woni jawayra lawol gotol duuɓi tati o ñamano yarano ɗane almudo yeehi yeloyi arti tawi Cheikh Tidiane ne leeli lelde pamaro haaju holko woni lelde pamaro haaju ñaama ha reedu heewa yara ha ɗum ɗita lelo ajjo ɓanndu ndu fof lappo e leydi ngal koye ngal lelo nduɗo hofu daro ŋaaɓo huno kono mooma reedu woni lelde pamaro haaju almudo o tawi mo leeli nde lelde pamaro haaju almudo o noddi o notaki almudo wi naka ɗum rawanno hen duuɓi tati a ñamana a yarana ɗanaki nda joni amma yiɗo e ladde he anni kam somi yeehi joni wuuro nafanno kaɗa wuuri ɓokkana hoore ma boyinaji nani pobbi nani joni somi yeehi wuuro ka mayɗo pobbi ñamma caglam te min tan koto wama lodde wama ɗon ɗak andi ga dinganum ɓernde ɓocciti o wiya Cheikh Tidiane Cheikh wimonam mowi jaam an gaɗa wuuri o mbiɗa wuuri kay wo ko nder lalde pamata haji woni min tawi o sababu e golle gasi nelaɗo Allah nan dari wi no jiɗmi fof waɗa caggal hande nelaɗo sallah sallam wi Cheikh Tidiane an kadi caggal hande lam yabqa minnatun laka min ashuyukh moƴƴere heddaki nde aɗa ɗaɓɓa e neɗɗo so wona ko neɗɗo ɗaɓɓe ma hay goto a jogaki baba hande so wona min woni baba hay goto a jogaki hande nehowo so wona min woni nehowom ɗum noon hankkadi golle gasi Cheikh Tidiane mi a tana won ko liggotonomi de mbiɗa golle gasi tan koya won ko liggotonomi de o ko liggotonɗa ñalawma foof mboɗo janggatno sayfiyu laabi 12 nelaɗo wi gonga noon sayfiyu ko Allah totti Jibril tottimi dokkumi Limamu Aliyu sa janggi sayfiyu a gasni ina jogui martabuji ujunnaji 12 hen ujunnaji 6 goni tan koye aduna hen ujunnaji 6 goni tan ko yawmul qiyamati ko gonga kanji fof kodi gonga kono woppu fati salat fati limawol Cheikh wi won ko mbaɗannomi ko ɗum holɗum o mi jangganno asmaul adresiya way ko gonga yimɓe Allah caɓatnayi goho Allah tottimi mbiɗa hutoro dokkumi Aboubacry Siddiq ne hutoro ko gonga indi hen fof ne jangguɗa e yamirore a heeɓi martaba 40 anni ɓe bani Israil ko fof gonga kono woppu hutotoye salat fati limawol mbiɗa waɗanno goɗɗum kadi holɗum o ñande fof mi jangganno ɓurano laabi 7 silkeji ñalaɗi holon ɓurano oye ɓurano ma Allah tellinde ma o cimoje 100 cimoje 14 1jeetati telli ko Makka 31 telli ko Madina simore aɗa ɓe mbiyata ko suratu mbiyata ko simore tuba ko mbiyata ko chapitre 114 chapitre ina waɗi 6666 verset ujunnaji 6 aya ina waɗi 77450 mots ujunnaji 7 temedde 4 mots wiyete kalima ina waɗi ujunnaji 25 lettre arfere woni dow qur'ana ko fatiha karfeji 23 woni less qur'ana ko birabin nas karfeji 23 muhammadu rasulullah are qur'ana muhammadu ko laabi 4 ari to ali imrana muhammadu wona so wona neɗɗo beele so mayi nduto no diine goo artani so wona to alladina kafaru anore nde Allah telline Muhammad artani so wona to ɓutta o ma Muhammadin abahadin artani so wona inna fatana Muhammad rasulullah wallazina mahu Muhammadu ko 4 mimo ko 40 ha o hasreri hen ko 8 rewen ko mim 40 rewen ko d 4 égal 92 2 fois 40 plus 8 plus 4 égal 92 92 divisé par 4 chacun aura 23 oui les mathématiciens ari ko 4 fois o lawol fof ko 92 divisé par 4 mon fo heɓata ko 23 woni dow ɓuurano ko 23 woni less ɓuurano ko 23 inde Mouhammad sa fecci laabi 4 ko 23 donc 23 o ko woni 23 o ɗum woni e karfeji salatul fatiha ko 23 toɓɓe salatul fatiha 23 alifaji salatul fatiha 23 Cheikh Tidiane o ñande fof mbiɗa jangganno ɗum laabi 7 oɗo qur'ana noon
kala ha feere ni ñambuɗa o yimɓe dañi hen gande tati zahir baɗini baɗini ñalaɗo wi ko gonga ɓuura noon foti fof ha laaɓi kala hen ko jangguɗa Allah no momtanma bakane ɓeydanma baraji kono fof woppuru to e salat fate limawɗo Cheikh Tidiane wi an kam a woppini kam sayfini a woppini kam asmaul adresiya a woppini kam birstade ɓuurani hen fof a wi kam fof rutum rute salat fate limaw an ko salat fate limawɗe woni ñalaɗo woni haalde ɗon salat fate lawol goto ene foti ɓuurani laabi temedde jeegom Cheikh Tidiane wi ha o salat fate lawol goto no foti ɓuurani laabi ujunnaji jeegom Cheikh Tidiane wi ha o wi law faratna ñalaɗo woni haalde meetu alfi biladin wo fi kulli biladin meetu alfi madinatin wo fi kulli madinatin meetu alfi qabilatin wo fi kulli qabilatin meetu alfi rajulin asa kullu wahid meetu alfi sanatin yadhkuru kulle yawm meetu alfi salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam walaw jama'na tilka albuldan wal mudun wal qura wa rijal wa amaruhum lan yablughu usru wahid min salafati lima ughliqa ñalaɗo woni haalde o wi sa waɗi no saɗiɗi andude masab salat fate waɗa ujunnaji temedere wuuro fof ne waɗi ujunnaji temedere hinde fof ne waɗi ujunnaji temedere leñol fof ne waɗi ujunnaji temedere neɗɗo fof wuuri duuɓi ujunnaji temedere ñande fof ne juula e annabi laaɓi ujunnaji temedere ndenina guure ɗe leyɗele ɗe kille ɗe e worɓe ɓe duuɓi mumen e koɓe kalata ko joƴƴina ɗo mbaɗa salat fate yaɓere wotere so ɗum feccama yaɓere nde feccama laabi temedere ne fota ɗum ka laabi temedere Cheikh Tidiane wini ɗum amnoto qul innal fadla biyadillah ɓulal woni koye junngo Allah duttoɗa hay goto wiyata Allah wiyata pourquoi non la yuqal fadillahi zabi kami holko ɗum woni wonko mbaɗiɗa ɗum kam Samba e Demba kalte wona Allah kay mbaɗo ko weela so waɗi sa weela kay tuma an ko wanno ko yawta o kay wiyata pourquoi ala koy la Samba e Demba aɗa nde wona Allah de Allah natani nden fedde ko mbaɗiɗa ɗum ala joni wa an ko wanno ko yawta ɗum ko ni tan foti qul innal fadla ayino debbo moƴƴo biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha hokkata komo weela qul innal fadala ɓiɗɗo moƴƴo dewɗo lawol biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha hokkata komo weela qul innal fadala gandal kewgal biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha Allah hokkata komo weela qul innal fadala laamu mangu biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha Allah hokkata komo weela qul innal fadala jawdi kewdi biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha Allah hokkata komo weela qul innal fadala ɗiɗede bandu men biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima yesha hokkata komo weela qul innal fadla welde konngol so haali yimɓe kadi o biyadillahi woni koye junngo Allah yuutima e sawol kon neɗɗo contorta Allah wandi walla wattudani haalde ɗum ko kala o nane sa wela kaw Allah waɗi ko sa windi Allah lettere an yiyata Allah yiyata jiiɗo Allah holluma sa windi Allah lettere hol poste mbaɗoyta rewata hen tan ko welede ko waɗi ko sa wela kaw wittuma an ko wanno ko yawta ɗum ɗo ko hunde e toɓɓere salat fade limawli Cheikh Tidiane namni kanko tan goto temedere salat fatiha temedere astahfirullah o wili ɗum duuɓi nayyi o heeɓi ɗum ko omo yaara e duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeegom fere ko nelaɗo ne yaara duuɓi ujunere e duuɓi temedere mana e duuɓi temedere kanko Cheikh Tidiane mana omo yaara mana ha joni e duuɓi capanɗe nayyi jeegom o wili ɗum duuɓi nayyi kanko tan goto Allah ɓeydi hen temedere la ilaha illallah woni temedere tati lazim waɗanimo sarɗiji lawol ngol nogas jeenayyi Cheikh Tidiane wiya nelaɗo Allah wi hoore mum kañum hoore mum fawani julɓe kono tampin ɗumen wirdu ndu ne so ari kadi sarɗiji pawima hen ndende julɓe tampat illa noon tawa ne jogui nafoore wonde oya kala gonɗinɗomo saabu Allah hay so jagani wirdu ndu ina nawa jeeta to aljanna kañum e nene mum e bamum e debbo mum yumum debbo mum e bamum e ɓiyum gorko e ɓiyum gorko ɓiyum debbo ɓiyum debbo noon ala hen taw tan e yinma ne gonɗima saabu Allah hay so jagani so jaggina nawa capannayi e jeenayi aljanna jippo haalani yimɓe sarɗi ɗi jalɗo fof naate hen wona alay saago nanɗo sarɗi ɗi jaaɓi naate hen bisimilla taw wona mi naate lawol Tidjane yon woppa Allah mi yaha mi naate lawol Tidjane wat ko beela mi la timmode ma bonat lawol ngol nafatama haydara sa naate lawol ya heɗoto ko Allah wi keɗɗa ko nelaɗo Allah wi gorodi maggol ko ɓuurano sunna maggol ma ha tiba maggol ko sunna nelaɗo sa umodirani sunnaji ɗi hay hunde ala ko nafata ɗum Cheikh Tidiane fuɗɗi yaltude omo yaara duuɓi capanɗe joyyi o feri o fayi Fass o wuuri toon duuɓi capanɗe tati o woni duuɓi capanɗe jeetati o maayi subaka altini 17 lewru no wiye sawwal omo yaara duuɓi capanɗe jeetati juste ɓurtani mankani fergo nelaɗo Allah ne yaara duuɓi ujunere e duuɓi temeɗe ɗiɗi e duuɓi capanɗe tati nden Cheikh Oumar ne yaara duuɓi 17 jibina ɓe jindani face à face ni la tawi jibinama noon ha dañi duuɓi jeetati 17 Cheikh Oumar ni tawdiri Alaji Malik aɗon duuɓi jeegom kanko woni falak
ngo joga to moɗa ka Cheikh Oumar o tawde Cheikh Tidiane aduna duuɓi sappo e jeetati jindan ni o tawde Alaji Malik aduna duuɓi jeegom jindan ni ɗum ɗo ko namdal namdiɗa Cheikh Tidiane kamɓe ɓe gondi ko hewde man ceernaɓe Tidiane ɓe gondi tan ko hewde man ɓe mbawi ñantade ɓe mbawi haalde eɓe ndennane kalis eɓe ñamata ɓe ba majjiya kay fedde tan so ba majjiyama ene ala ko ndukata an yo bama rendi nan bama wanno mbattani c'est tout ko ɓuural Allah ngal addi joom laabi en noon mbiyan ceerngal mbi ko yen ndendu Alhaji Malik no kontori calmina neɗɗo mbiya ɗum ka julɗo o wi ko ɗum de ngal namdal o jaaɓi so joom wima ko julɗo mbiya hay ho bandam enen jiiduma baba malama mi yetti Allah kono noon a namta ko beele julɗo mbiya mbaɗa ka Tidiane henke yo ko haɗar ko catastrophe joom wima komi Tidiane henke yonani kadi encore mbiya joom hoto jowiɗa haalanma ceerno so wona ɗum on mbaɗan d' accord so wiyanima ko Madina Gounass on beldani so wiyanima ko Mbour on beldani so wiyanima Galsen on beldani ɓeɗo fof jeeya lawol ngol jeeyi lawol ko Cheikh Tidiane kam liggi lawol mum heeɓi ɓe fof ko almum c'est tout kono ɗa wi joom beele ka julɗo wima e mbiyami malama min jiiduma e baba kono noon beele ka joom lawol wona law ko catastrophe joom laabi en ɓe mbino ko yo min jiiduma e baba sa yi julɗo wi ɗum so tawi ko gonmi ko ɓuuri moƴƴude yo Allah adde hen so ɓuurani moƴƴude yomi yatama to anda laabi ɗi mbaɗɗa ɗo ko facultative si tu veux obligatoire ko julde wattu juyi woddi ko wona gonga Cheikh Tidiane wi ko yo yimɓe ndendu yo juul yo jiiɗi yumma e baba kala mawɗo ma ya jaggu kam jibinma woni bamma kala gueƴi ya jaggu noon jiiɗi yumma e baba kala mi ya jaggu ɓiye nden noon watta joni ko boni ko ɗum ɗo woni en gros lawol Tidiane ko ɓeydude l'islam e yonnude l'islam e moƴƴinde gueɗe l'islam e julɗo fof wona bande onon jiiɗi yumma e baba mbasa ɓurnade mbasa mawnikinade mbasa wadde ko boni mbasa yaade ko boni mbasa fewjude ko boni kaala ko moƴƴi pewja ko moƴƴi jamira ko moƴƴi liggoɗa taw ko moƴƴi yimɓe jiima aɗa liggo koto wi yimɓe taw yo mbaɗɗa an a waɗani tamrun nasa bil birri tas tinne sakko ɗe e an hay goto yiyatade sakko mbuɗo tinne jaltine asakal te an askata mukko a totta hay goto c'est pas vrai ɗuma tagulum bima la tafalum ko ɓuuri maktan en Allah mbaɗa ko moƴƴi kala ko moƴƴi pewja ko moƴƴi jaaha ko moƴƴi tindina ko moƴƴi liggoɗa ko moƴƴi gandireɗa moƴƴo gonda e yimɓe moƴƴuɓe gurdam ma moƴƴa Allah moƴƴina saare mayde Allah moƴƴina mayde ma yamira yimɓe moƴƴuɓe pewna mayde ma moƴƴina ɓe dokkuma Allah ko moƴƴo Allah e moƴƴere mum nde honnoye ma galle aljanna ko moƴƴo ɓuuri galleji fof kodda e nelaɗo Allah Cheikh Tidiane ko moƴƴuɓe wo fi zalika falyatanafasil mutanafisuna foɗodiroɓe ɗum poti foɗodirde wona wonde joom wuuro wona joom jama wona eliman wona gan Allah wondaka ɗum yo Allah hokkani wadde ko moƴƴi Allah hokkani jaam siwude satisfait ngal ɗo namdal bisimillah jokken gongal allahumma salli ala muhammadin wa sallim il faut lamdoɗa par ce que vraiment min tampi aduna surtout noon ko mbiɗa ko tetwide komin tetwiden hono wonande sa juuli so neɗɗo juuli nde garɗon ɗo ñanden mi yiiɗi labdade nden temps waɗani ha jottodiren wono ni Allah waɗi sababu il faut neɗɗo lamɗo seera hankkadi e majjere tampi hono neɗɗo no juulirte juula ha gayna ngara e duwade ko wayno amen quoi kalta ko pularo ɓayre anda arab oɗo minen liggotorono o meeɗi wiide sa yeehi ladde a yaltoyi teddino gonno nde reeduma e yalti oye kaala ngol ɗo konngol e arab jetta Allah wonde a weltima nde Allah ittanma ndi teddedi gonde reeduma mbimi sa wawa ɗum bete sa haali pour Allah nanata woyno nana mbimi ɗum noon min mi nanata arab ko li minen gondonoro noon min meeɗi waddude noon joni noon ɓiɗo lamdortomami ko o fawi ko wayno amen culmina ha gayna tan jiiɗa ñagade ya Allah ya mbiya ya Allah ñagoɗa ha gayna mbiya ya fabum ya udditam ya barke rasul hol mbiɗonmi sa wi noon moƴƴani ɗum noon mbiɗa yiiɗi serde majjere hannde gasi a jetti mbiya ya barke rasul waɗata Allah jaabade sa haali pular ko Allah haali pular Allah haali sarkulle Allah haali séréer Allah haali français Dieu reçoit la prière dans n'importe quelle langue wo Allah ma adama lasma kullaha suma rada anil malaikata Allah jangini baba adama ko ujunnaji temedde jeeɗiɗi meccal ujunnaji temedde jeeɗiɗi ɗemgal haalete joni e windede he ko ujunnaji nogas e nayyi dong gila windede nde puɗɗi ha joni ko ujunnaji nogas nayyi dong keddiɗe cuwa haalede fof baba adama ne andi ko Allah haali pular
haali wolof haali ɗemɗe fof andini yimɓe ɗemɗe ɗe ko ɗum waɗanma duworade ngal ɗemgal Allah nana ko wonande bawɗo arab ina aña duwoy ajam bawɗo arab ina aña aɗamani hay so a tokkutinde leydi mbiɗa Allah ya halkanam kaari en dagui pulat Allah nana usita ko baraji ma kono bonnani julde julde bonani duwoɗa e pular Allah nanana aɗa juulaɓi allahu akbar a fawi juuɗe becca waɗi gabdu julde selli a wi allahu akbar a yortini juuɗe less julde selli a fuɗɗorima alhamdulillah rabbil alamina julde selli a fuɗɗorima bisimillah rahman rahim julde selli almami wala dalin a wi amin dane mawde julde selli a wi amin dangel togsel julde selli a wiyani hen haydara julde selli a gayni allahuma anta salam dane dow julde selli a waɗi dangel less julde selli a wiyani hen haydara julde selli fo jaaka julde so janta gaɓe bade jaakani no anga jultan ɓen mbaɗa allahuma anta salam tampinimi ɓen mbiya amin dane mon tampinimi ya ɓoyɓe juulan nan ka dañiɓe kaɓɗal wona ɓeɗo sa duwima e pular ina jaabe Allah na jaabo ina nana ina jaabo kala ɗo mbawɗa duworade duworo noon e nder julde he ina aña bawɗo arab duworo goɗɗum ina aña harmani kono hayso nder julde he sa duwima pular hay hunde ala kude tawde a salmini adduwo ko belɗa fof duwoɗa ɗemgal fof duworiɗa Allah nana ina jaabo ko winoma nane l'islam hay hunde yejjitani hay hunde woppani mbeɗi fof sa yaltoyi a gayni o wima mbiya Allah danduɗo mi ɗum ittanimi ndi kedimi gila yaltoyanta o on ko ponnoɗa haalde saɗa naata taw ɗo jaltoyɗa ɗo aɗa fonno wiide audu billahi min alcheitani rajim min alkhubsi walkhaba'is min alcheitani rajim miɗo moolo Allah e seyɗaneji coɓɗi joyi mumen e gori mumen saabu sa joni maɗa yaltoy aɗa taroya a itti comci ma ko nden tan malaika ceerta e ma yiiɗa ka kala par ce que sa haali tan malaikaji gattat malaika yiyata aɗa hoore neɗɗo sa haali tan attat sa jooɗima noon deƴƴu saɗa yaltoya walla taroyo ene yiiɗa guila nden taw kalangol konngol a yaltoyi walla taroyima gayni a ɓami ndiyama gayni ɗum woni kala ko wima ko alhamdulillahi allazi razaqani min alhalali wa tayibat wa azhaba anni alkhubsu walkhaba'is wa abqa fi jismi quwwatu ta'at mi yetti Allah garso innoɗomi ko dagui ñammi jarmi ha karmi ittanimi soɓe salte yeehi heddi sembe ñamde nde e jaram ɗam e ɓandam mbiyani islam yejjitani haydara saɗa jooɗoy dow less ma wonko kalta saɗa renda debbo ma oɗon lelɗo wonko kalta bisimillah rahman rahim allahuma jannibi seeɗana wa jannibi seeɗana ma razaqtana aɗa lelodo e debbo ma e jaati mbiyani Allah bisimillah mi fuɗɗorima inde maɗa ya woɗitanam seyɗane min e debbam e kala komin dañi hen ɓinguel fof dañguel hen kala ko foof aɗa winne baraji ha yawmal qiyama sa heñaki so wona taw heñade an so a hay hunde so heñade a yejjiti sama fo ɗum ala ko woni hen sa heñaki kala ɗum sa heñima sama fo haala gasi Allah woni cuurowo yo Allah renen ɗum woni namdal ma an bisimillahi allahumma anta salam allahumma anta salam gadduɗo hay ceerno gadduɗo o wiyani o wi ko so tawi oɗon goni dental on lollani hay goto mbaɗe so onon ɓuuri hewde dental he heddiɓe ɓe ɗum sohlinani ɗumen ala ko bonnanta ɗumen mbaɗe sona adda fitina woto mbaɗe ha telon ceerno waɗe ko niwi ɗum yamiri wona ko ceerno yamirino fof ɓe mbaɗi kala ko mbaddi nani janggo dawetake ɓuuran ɗum alhaji ma shahid omo haalda yimɓe ɓe e baɗini yimɓe en kala zahir o wi inde ko sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde dammol pemba leeɓi hoore ɓiye ko sunna wadde yangue nde ndefa ina moƴƴi ko sadak kono wona alay saago woto ñamlano ɗum woto ñagano ɗum woto wuuji woto fen ɓe mbi alhaji ma saydu haaɗi inde ɓe penat ko fomuraji kadi omo waɗa inde kanko abdoul asis waɗi inde Dakar ɗo ha 11h30 jamma radio ina yeyna kala ono heddi mbo tawa min alhaji ma saydu wa innama jibina ko Fouta innama inni ɓiɓɓe mum ko mbadinani fof janggo dawetake ɓuuri ko fomuraɓe gaddi wonde defetake penat joni ko wino ko bisimillahi joni potme o jarata ko caɓan e nayyi goloria kilo sukara paquet goto jarata ko temedere kilo gawri sottani jarata joni Dakar caɓan jeeɗiɗi ndendina ɗum ne dañata hen kilo tati entaɓe ɗiɗo mbawi ñamde joni ga so wiyano kara woppi woppama ndewa woppama o wiyano yo woppi o wiyan noon o wi ko woto ñamlan ɗum woto ñagan ɗum woto wuji woto fen
kono ɓiɗɗo ko koɗo Allah won jiɗɗo dañji dañani Allah hokkima inde e mayde yo seftu ya war dammuwol ɗum ko sunna annabi Pemba sukundu ɓiye ko sukundu woni aqiqa sukundu garmundu sukundu laaɓani kono soɓɓe Pemba ko ƴiƴam dufata ɗam ɗum ittata sukundu Pemba sa fembani a waɗani sunna annabi defde ko ɗum waɗa puukade ne waɗa kinɗi ɗum kay waɗa jogui tan kinɗi ɗum kadi jogui aɗa weela waɗa ɗum ko ni wayi allahumma anta salam o ko ni wayi so tawi onon ɓuuri hewde oɗon mbaɗa ala fitina mbaɗe so won dental no woodi won ko waɗata ne sohlinde men woto mbaɗe so wonɗo mbaɗa toon ɗo oɗa waɗa fitina oto mbaɗe ni jomum wino de yani alay sago heddi ɓe noon yiltoɓe finen soɗo beela so metta min mbaɗat jomumen ngala hen mbaɗaji way kono julde mumen way kono wirdu mumen ni ko cakan ala fawi moƴƴude ɓuri moƴƴi tan kono mbimami ni kala kono towi wasfisu kala kono soktini juulowo fewani mbasi fof ala hen haydara wadde nde haydara ko duwaw tan duwaw dane mawde toksede fof Allah nani ko duwaw tan wona sunna wona faril allahumma anta salam wona sunna wona faril jaka julde saabu sujjantaki ɓamde sujjantaki baɗe sa waɗi ne moƴƴi sa waɗani hay hunde ala hen sa waɗi surtout sa waɗi dane mawde kono yiiɗa tan hay hunde ko duwaw gasi jama e juma on ɗo joni noon jama e juma o wattama juma ko haal pulaar rewɓe sara pulaar gon ɗo almami ɓe ko sala pulaar joni noon minen haal pulaar en ɓe hol hen wiɓe ceerno Mansour wi juma o haaɗi wona foye o soodi juma o daganaki min julde ɗon juma yomin jullo jumaji coodaɓe fayi nan ɗon waɗni sa affaire juma koɗo jeeya leydi ma ni jeyɗa walla leydi men ni jeyɗen minen coodi walla laamu hokki yamir so tawi koye leydi janandi so tawi saria ittani en ɗon en goni dental timmungal wadde juma en jogaki hen fitina eɗen mbawi hen julde juma e dow kawral basi ala e naydara so tawi noon sen mbaɗino waɗa fitina wasde waɗede saabu l'islam namnaki fitina tawde wona e jihadi ɗo gonɗen ɗo ko foye eɗen juula hen eɗen noddina hen eɗen mbaɗa hen wajifa joni julde juma ari en timmi worɓe sappo e ɗiɗo walla ko ɓuuri ken hellifaɓe ken julɓe eɗen gandi sen juuɗi ɗo joom leydi o wiyata hen hay hunde laamu wiyata hen hay hunde fitina ala julde juma hay hunde law boni tawden hawra koye kawram hay hunde law boni ɗum haydara law boni eyyi wiyatake tan ma cooden leydi ala sago walla ɗum ɗo ala la saɗa namno noon namnoɗa ko mbiya ko saria wi hen oto wonde ko kaari wi madama saɗa wiya ko kaari wi aɗa adda gueɗe ɗiɗi diine ma tonga walla ndendina sernaɓe ceerno kaari wi ni on ko ni wi ɗum oto wonde ɗum waɗa namno tan beele naggam voilà no oɗo wiiri joni allahumma anta salam wiyani Samba wiyani Demba winani hay goto ina anda waɗoɓe ne anda ɓe mbatta wi tan ko beele sono soktina so bonni julde woɗɓe naña wona sari wiyaka noon ko mandum julde ko farilla ɗum ɗo ne julde juma ne ko noon tan wayi eɗen ndendi ɗo eɗen julde juma en kawri enen fof eɗen julde ɗo juma ko leydi men leydi goɗɗo fof foti taw tan ko en julɓe leydi ko leydi Allah en kawri eɗen mbaɗa hen en kaɗetake watta fitina basi ala sen gandino waɗa fitina goppen ɗum ko hay hunde ɗum ko ni tan foti eyi ha joni wonko jokketen e yewtere ko ganduɗa ko onon fof ndendi jokketiren ɗum oɗo banda banggue o so gasi jewtidene sognaɓe no mbiɗon ni ɓen kalani enen kala debbo e gorko foti hen fayata koye ɓiɓɓe meɗen tokosɓe ɓe won tagore Allah wotere gorko goto o wi o wondani e Allah o wondani e nelaɗo Allah o wondani e Cheikh Tidiane o wondani e nene ma o wondani e bamma o wondani e debbo ma o wondani e ɓiye o wondani e oto ma mo coɗɗa o wondani e galle ma mo coɗɗa o wondani e place ma mo liggotoɗa o wondani e ndimagu ma o wondani e neɗɗagu ma o wondani e fayida ma o wondani e cellal ma saɗa yiɗimo ɗe gueɗe fof goppa kanko sehil ma gondon so tawi woni ɗe gueɗe
mo jiɗɗa ya woppum o yiɗama holno wiyete dorok